babu kat kitabu nef babu kat kam lakhasul fiqh no yewta en non fi ahkamil ghasbi fi nyaawore jattugol. al ghusbatu jattugol lughatan ka lugha akhudhu shay'i ko jabugol hunde zulman e hore tonya na o kado na lubaado atun jatta wa ma'na mudum fi istilahi ko dum woni ka sharia fi istilahi al fuqaha e der sharia jomirabe ganda ben al istila'u ko jattugol ala haqqi ghayrihi do haqqe tana makko gaharan ka dolugol on tigi bi ghayri haqqin ko alday gonga ko alday droit. wal ghasbu jattugol muharramun ko harmudum few be jima'il muslimin wondude fottangol julbe be le kawli ta'ala wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. wal ghasbu jattugol min azami ko jihadum e burdum mawde akulul mali e nyamirgol jawle yimbe be bil batil e hore mere. wali gawli sallallahu alaihi wasallam inna dima'akum ande no yije monde wa amwalakum e jawle mon e wa aradakum e teddule mon e alaykum e dow mon hakkunde mon onon julbe be haramun no harmi few tusugol dum. wa qala sallallahu alaihi wasallam la yuhillu daginta mala imuri in jawdi neddo muslimin juldo la yuhillu dagotako mala imuri in muslimin jawdi neddo juldo illa bi tibi nafsi sona hendagol dum wondude e welaye ko dum woni wonki makko kin harawna a jattudo mo. wal malu jawdi al makhsubu jattandi gadi yakunu gomdi hindi wona iqaran hindi wontana jom mayri yaare wa gadi yakunu gomdi hindi wonta manqulan bimana dum do kadi do ko façon ko lorrata ko duyete manqulan le kawli sallallahu alaihi wasallam ko ne laado man iqta shubran kala tajudo cubal gotal min al ardi kalidi zulman e hore toñe e tuwigahu dum taggante mo o rondoye min sabi aradin ha immorde leɗele ɗe jeɗɗi fo o rondoye ñande dangal. fa yalzim no waɗɗi alghasibu jattuɗon an yatuba nde o tubatate ila Allah faade kala azza wa jalla e hino en ɗo kala men jentiɗo oɗo darsu tawi mo andi o miijito o niiɓi jattude goɗɗo goɗɗum waɗɗike mo nde o nattata ko o jatti kon o tuba kadi. wa yarudda o rutta o natta almaghsubu ko jatti ko ila sahibi faade e joom makko mo jommum mo o jatti o. wa yatlubu minhu al-afwa e piso o natti o yilto toromo kadi yafuye. wala sallallahu alaihi wasallam nelaɗo maake man kanat kala on mo laate indahu e jungo muɗum li akhihi wonande musidɗo makko muzlamatun toñe ɗe o toñimo faliyata hallal yo eto o dagino o sorto o ɓorto o libero minhu immorde toñe ɗen alyawma hande ko fanda hande kaka aduna ɗo wona hande ñalande nde mi jooɗi nden e muɗum ko ɗum woni lo 19 décembre 2013 wona nde handere ɗo qabla alla yakunu ko adinta tawoyta laatoyta ko dinarum dinar wala dirham wona dirham yani ko fandande ñalande yawmal qiyamah ko ñande dargal. in kant law silatani ke hasanatun moƴƴi ukhida ko yo ƴette min hasanati immorde moƴƴi makko ɗin ko ɗin ƴettete wa utiyat ɗi jonne lil mazlumi wonande mo toñuno on ɓa o nattano toñe ɗen ila kaduna. wa illam takul law hasanatun so mara moƴƴi ko ƴette jonnite oya awa ukhida ƴettite min sayyi'atil mazlum immorde bakkatuji toñanoɗon kaduna toraka yafuye faturihat ɗin ɗon bakkatuji fere alayhi e hoore makko wa turiha hande kadi o fere finnar ka nder yite adana Allahu ya Allah dan ben Allahumma amin. aw kama qala sallallahu alaihi wasallam nelaɗo makiri fa in kana salatika al maghsubu ko jatta ko mbagi an hani no heddi raddahu bi hali o natta ɗum tigi e alhaali makko. wa in kana silatike konko o jattuno talifan halkike perdino ma o ñaami lanni radda badalahu o natta luntu muɗum bimana o natta yeru montan qima muɗum o. qala al imamu al muwaffaq oɗo imamujo hawrondinaɗo maki ajma al ulama jomiraɓe ganda ɓen fotti ala wujubi ɗo waɗɗagol raddul maqsubi ruttugol ko jatta kon ida kana silatike bi halihi e alhaali muɗum o lam yataghayyar sansaki waylali. wa kadhalika ko wono non kadi yalzimuhu waɗɗorimo raddul maqsub nattugol ko jatta kon bi ziyadatihi wondude e ɓeyditugol ɗum ɓeydita ko jatta kon natta sawa'an no fotater kanat laatike muttasilatun ko jogondirɗum aw munfasilatun ma ko sendodirɗum o ɗaɓɓa ko ɓeydita e hoore ɗon o natta li anna sabu ɗum nama'ul maqsubu ko mawninirɗum ko jatta kon bimana ko jatta kon si tawi no hani no jungo jattaɗo no gasa haray no ɗum naadi no tono joni ko ɗum watta so ɓeydita e goɗɗum so naɓa faya ɗum konko ɓeyditi ɗon li malikihi
wontani joni jommudum kal asli wano nene o hande kadi ko beyditi kon wontana oya tono o wa in kana silati al ghasab ko jatta kon qad bana fil ard al ghasib jatta do on qad bana gomdi hari o mahi fil ardi kaledi al makhsubatu ndi o jatti wa in kana silati al ghasib jattu do on qad bana gomdi o mahi fil ardi ender ledi al makhsubatu ndi o jattindi aw gharasa ma ututi fiha ay mayri aray lazimahu wadike mo qal al bana'i ko dum woni burgol ko dum woni maadi ndin wal ghuras ko dum woni ko tuti kon idha talabahu al maliku stay woni jommudum dabbiri mu dum bidalika dum li qawli sallallahu alaihi wasallam sabma kun laado laysa li irqi zalimi alana dadi toñudo haqqun haqqe bi mana alana lakkere kan afan li irqi zalimin haqqe toñudo bi mana lakkere toñudo haqqe wala e dum rawahu tirmidhi bi mana fus ala ko innete hakke no ton yo jonita wa ghayrihi e ko hina dum wa hasnihi e ko mo ikon emu wa in kana salati kadhalika dum yusaru ko burnete dum ala ardi e hore leydi lazima haray wadike mo gharamatu naqsiha ko doni nyawlagol yoba kala ko duyti kon e modum wa lazima haray wadike mo aidan kadi izalatu ittugol atharil ghurasi batteji ko tuti kon o buri kala batteji ellaji mudum wal banai maade ndin al mutabaqiyati heddindi ndin hatta yaslima al arda halidi ni wawa hisude ndi wona ko alda e ella ko alda e problem li maliki ha wonande jeydu ndi on salimatan har ko hisu ndi hunde wadandi wa yalzimu no wadi mo aidan kadi dafu jonnugol ajurati ha joddi mudum ndin mundu an ghasaba ila nyande o jattuno dum e jungo mo jatti on dare konko jatti ene wombe luude sifa dum ko jelbe yobata lewru haray fo mudum kalkelte ila an sallimaha ha ila nyande o jatti mo ha nyande o jonnitimo calculer period kon hakkunde don kom balde ma lebbi ma lereji ma duubi o yobamo ay ajratun joddi misla yeri mudum li anna sabu kanko mana asahibuha o hadi jommum o sakki jommum minal intifai biha naftorgol ko jatti fi hadil muddati ender de dumunde do fo joni le nayi o ya perdo yobitam fobbe ghairi haqqin ko alda e haqqe o ina gasaba shay'an stayuni o jatti goddum habasa o jogitike no hatta rakhasa ha duyitike sa'aruhu ko doni lebi mudun din damin haray waddike mo nagusuhu duytugol dum ala sahi edo ko sellikon wa in khalata stayuni jillondiri al maqsubu ko jatta ko ma ghairi wondude goddungo ko ina ko jatta mimma yata mayaz haranon ko jiya e ko sendindiri ka hintatin bi shay'in wano gabbe e ngawri hara ko ngawri ndi woni wujjandi gabbe den ko anjeyi ma ko gabbe de woni wujjade ngawri ndin ko anjeyi hawtondiri ko non sendondira lazima waray wadde ke muraddu mislihi nattugol sifa mudum on kaylan etande no timmiri aw wazna ma pesande min ghairi al makhluti harako ko aldaay ko jillondiri ko bi bana harako sifa hunde ne o jatti den tigi woni ko natti wa in khalatahu sitay dun non jillondiri bidunihi e ko hewta dum aw ahsana minhu ma ko buri dum mojjude buri dum labede aw khalatahu ma dum jillondiri bi ghairi jinsi tawta na sifa mun na enonimu mimma la yatamayyazu tawta ko wawata ko sendondirde bayul makhlutu haray ko yeyigol ko jillondiri kon waata o jonna kullu minhuma got kala e majji kanji didi qadra hisnihi bi mana embere qadri hissatihi embere valeur mudum o min thaman imorde ka cioggo wa ina gasa siduitika al maqsubu ko jatta kon fi hadi surati ender ndi do baadi an qimati e yeru valeur mum munfaridan hara ko weddi dum aray don non da min al ghasib aray yetti garanti forcément jattu don naqusuhu ko duyti don kon o wattay imma dakaruhu ino jeya kade ko be yanti fi hadal babe ngal do dambugal gawlhum kongol mabbe wigol
wal aidi jungo ngon almutarattibatu ko ngo waɗɗodirgo ko waɗɗodirɗum ala yadil ghasib e dow jungo jattugo ngon kulluha ngo fop kulluha fo muɗum aidi daman bimana juuɗe fawtagol ngol ومعنى من في يبيد لابد أن الأيدي نجود التي دين ينتقل دين إجا إليها فادي مودون المقصوب كجتاكم عن طريق الغاسب لا والجت غونغول كلها دين جود دين فو تدمنوا أريد فوتتو المقصوب كجتاكم إذا تلف سبوني في أي مودو وهذه الأيدي دي جود فو أشرا كده سابو يد المشتري جونغو سورو دو فما في معناه ekala kon ender maana gondon jungo bi maana seedi tibe wadube doran wayadul mustajir e jungo yettado golle on e mudum wayadul qabid e jungo jabudo ngo tamlakan e ko du woni ka jeygol bila awde ko alday fawtagol ka yadil muntahibi wono jungo jattudo ويدل قابض جونغو جابونغو كونكو جاتا كون باو يا جاتي لمصلحه الدافي سبو مصلحه دونيغول كالو وكيلي wano woni hal aynina don wayadul musta'ir e jungo luba don wayadul wasib e jungo jattu don wayadul mutasarrif e jungo yiltindir gongo golliri fil mali e jawdinde kal mudaraba wano wadugol mudaraba ko yete mudaraba ko jabudo gollana e senden tono wayadul mutasawwiji e jungo jombudo on jombirdo lil makhsubati din jawdi jattande wayadul qabidi e jungo tamugo ngon ta'widan ko du woni e tamugol jetta garanti be ghairi bay'in ko alda yeyigol wayadul mutlafi e jungo tawata ngon perdi jungo perdi ngon lil makhsubi wonande kon ko yatta niyabatan kalomtagol an ghasibihi e ga yattudo on wa fi kulli hada suwar e woni e nder di mbadeji di alhaliji di den do fo idha alima sani sidin mun dum andama bi haqiqatil hal tigi alhali o wa anna dafi ilay e wonde on dunyudo faade mudum ghasibun ko jattudo faqarar fugararan hara ko wasudo be adamanu alay hara ko be fawtoto be hore mudum li ta'dihi sabu jaggutugol makko alama ya'lamu edu konko andi ghayra ma'dunun fihi wana o yananado e mudum min maliki murdeji do wa illam ya'lam sayoni anda bi haqiqatil hal tigi al halion faddaman haray fawta gongo dal ghasibi koy dow jattudo on al awwal arano on to woni ko waddi wa in kana silatika al maqsubu ko jatta ko mimma jarat ko jiadu e konko dogi alego ko konko wowa al adatu ada on bitajirihi luwol mudum lazima ray wadde kal ghasibu jattudo on ajratu mislahu yobugol joddi yeru mudum muddata bagawo e der dumunne ko dum heddi ko biyadi e juude makko wala annal manafi e sabu kadino naforeji din naftorgol mala matumin ko duni jawdi o do to nyaado fajabare wadde ke damanu ha fawtagol dum ka damanil ayni won waddagol won fawtagol tigi onno wa kullu tasarrufati dan nangal yittindiranje al ghasibu jattete deden al hakimatu nyenyu deden batal ko merenteje la adima wasama haray idan untuma al maliku jeydo la adima wasete ko don perday idan untuma al maliku jeydo wacce ke jemma on to wi seeda ko doni ngongre nde wayi wasi aray wa ina gasaba shay'an sayuni jatti goddum o jahala sahibahu o majjama non jommo andam to jommo hikkori ko doni aduna on wala mi tamakkan harane waake mi raddi juruttugol ko jatti ko ilay faade mo jatti on sallamahu ko yo jol jettudum o jonna ilal hakim faade nyaawo jombi mana justice on kadina islam hara ko leta islamique non abaka justice alladhi on yada'uhu
motata waaway wadde ɗum fi mawdihi e place muɗum asayi sellumbim ɗo mana motata waaway wadde ɗum ka hana waɗede ɗon aw tasaddaqa bi ma okkitira ɗum an sahibihi ma o itta ɗum sadaka an sahibi fi gaajum muɗum o ƴetta ko o yaduwa hetude kon ɓawanda on toni o ƴetta o jonna miskinajo jogiiɗo diina islam moƴƴa o andina ɗum ɗo e nele baraji ɗin ko jeyi ɗon jogii o ida tasaddaqa bi so woni o itti ɗum non sadaka sara haray wonti tawabahu baraji muɗum ɗin li sahibi wonande jommum baraji ne mi mana hotana jeyi ɗon wata khallasa laaɓa hande kadi libero min e ko jatta ko al ghasibu jattuɗon walaysa wonali ihtisabul amwal ko ɗum woni jattugol jawle ɗen maqsuran ko rabbuɗo ɗum alal istilai e dow jattugol alayha e hoore majji e dow jaɓirgol jawle ɗen e hoore mum bil quwwati dolugol to jeyi ɗon bal kono dhalika ɗum yashmulu hino mofti al istila'u e jaɓirgol alayha e hoore jawle ɗen tariqul khusuma e laawol wenjondirgol yeddondirgol ha jaɓaɗe ñamaɗe albatilata e mere wal iman e gomɗingol e alfajiratu bomɓe bandiɓe qala allahu taala ala dali wala takulu wata ñamu amwalakum baynakum bil batil wa tudulu biha duñon jawle ɗen ilal hukam li takulu fi yoɓe ñama fariqan fedde gomni amwali nas bil ithmi wa antum تعلمون وقال تعالى إن الذين عندنا بن يشترون واتتوا بهذه الله هدي الله وإيمانهم وندو جمع بين ثمنا قليلا أولئك بأن الله خلق لهم جب المؤجل على ناب في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم فالأمر فيها كدن دو يمرون شديد كفيونده والحساب حسب ورندن أسير كساتونده وقال صلى الله عليه وسلم نلا لما من غصب شبرا kala do jattudo cubal gotal minal ardi modka leydi o wattende leydi makkundi tuwiga hundin taggantemo nyande darga min sabi ardin ha en leyde leyde jeddi fop mudum oronde wa qala sallallahu alaihi wasallam nela maki man qudiyat lahu kalamun man qadaytu lahu kalamu min yawani dum mi jonnitimo bi haqqi akhihi haqqe musiddo makko o ara o explica o wowla o fewna do ha mi sikka ko kanko tonya mi yetta jawdi musiddo makko on mi sikka ko kanko toñi mi wadana mo dum kanko mo mi sikki on ko toñaado fala yakhudu wa tawjabudun de so jabi dum fa inna ma aqta lahu sabu harayo andu ko mi tajani mo don qito atun min narin haray ko huntiri yite mi tajani mo don so wakkilike o jabi dum awa o jabi te o tambike